لا والكسل كلا والباء والإبنتال. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. مصيبة جلبة تنتبه تنتبه الإسلام bawo yettu de haana do yette de onun ko Allah kono yettirda mo o be idiramma kono ronkuda mo yettirde wo kadi wonda yettimo juula ene laado makko sallallahu alayhi wa sallam o kanko Allah buri yidude ko taga ko fu dum hina yidi goddo maani goddo o laado buri Allah buri yidugo o inni kadi warafa ana laka zikrak mem bantanima kadi jamtore maade kala ka inde Allah wawla inde nelaaɗo bakete takkoɗo ha Allah inni mo woosi tawi on laatike hiɗo yiɗilam min Allah hara yiwtire ɓaawo Muhammad ko tuma yiwtirno ɓaawo Muhammad o on say ɗo mi yiɗayno ɓe juula e oɗo kanko e ɓey nguure makko tawata ko ɓey nguure makko nan kadi ɓuri moƴƴude e ɓey nguure yiɗi fo nelaaɗo sallallah alih wa sallam ɓe maaki wo ko ɓuri o moƴƴude o fof ko on ɓurɗo moƴƴade e ɓey nguure muɗum woole ko min Muhammad ɓuri moƴƴade o fof e ɓey nguure muɗum. Khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. Si ɗum non feƴƴi du'anoɗen sahabaɓe makko ɓen ridwanullahi alayhim ajmain ɓay Allah tagi tageko ɗum fof joganndema adam ila yawmil qiyama o daari ɓerɗe ɗen fof o tawno ko ɓuri moƴƴude fof ko ɓernde Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam o yiɗi kam ɓuri moƴƴude tageefo ngo ɓaawo ɗum ɗo o suuti e nder ɓen ɗo fof annabaɓɓe o suuti e nder ɓen ɗon kadi nelaaɓe ɓen si nelaaɓe ɓen feƴƴi annabaɓɓen feƴƴi haray ko ɓuri moƴƴude ɓerɗe laamude haray ko ɓerɗe sahaabaɓɓe Allah suɓii ɓee ɗo ko wona takko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko waawata wallilorde e fiyakuuji aduna ɓe njuula e ɓee ɗo du'anooɓe toro Allah yo Allah moɓiɗiro e enenge ɓee ɗo si ɗum no feƴƴi hiɗen toro Allah enen kay yo Allah waɗu en laawol ngol ɓen ɗo wonno e muɗum ila yawmel giyam haray musidɓe julɓe tedduɓe argol juulangol hino moƴƴi hajjugol ngol hino moƴƴi ittugol sakka ngol hino moƴƴi ittugol sadaka ngol hino moƴƴi kono ko honnum bani adama haani hulngol ko battana ɗen battane ɗen ñande nde wonkikin hino yalta ka ɓanndu ma koye hoore honɗum woni ko ki yalti ko nden ñande haanda hulngol fi a juuli a hajji a zakki a naatiraari aljanna fii ɗum ɗon taw ko est ce que nde hiɗa maaya koye hoore ɗum ɗo woni ko maayata si goɗɗo yari beere o jeeni o wujji o jatti o feni o tooñi o jamfike taa taƴano woni taw wondema o naati yiide la taa taƴanomo fiyon mum na an jogii aljanna na an jogii yiide annda ko wonno woni ko wattinirta
yondu wodi warbe wonki yitemedere Allah o yafi doki dal jan wodi rewbe Allah gurna mo fo be may Allah ko be yidi Allah kono wawda ko ya toro Allah yo Allah mo ke battale mojjo yo Allah ke battale mojjo bawo dum do fo ko yewtere den ne ko de yino to hande ko hadith goto pet na jutu do aya goto ko Allah subhanahu wa ta'ala dalika deftere makko وأنذر عشيرتك الأقربين وأنذر عشيرتك الأقربين واجو جيرتين قلبين غرور ما برغول بداني غول وفي يونو وديسي الله إني يوفو غرور ما كنتم وفي يونو وني يوم دهان غرور هنا موني موسيدال هنا موني دمب هنا موني أمد هنا موني ليون هنا موني ليه هنا موني كل كون مريدو فو مون غول والإسلام لا صلى الله عليه وسلم إنه مأبك محمد بريته في يوم ونصنع بقرب صفو وبين صفويتة وبين صفويتة الله أرسي كده إبن جيدو إبن جيدو بمفو وصنع جوغوتو هبا نبن جيغو بمفو سيونا جيدو بريته دون إبراهيم نيني خديجة في أنه نلاد جمدي بأنه أنه دلنو خليه بجوغي دو بجابانه nelar no jogi dubi no gay 25 ans si be jom menin hakkude mabbe dubi sappo e joy tay sonnaajo no hejjiri gorko baawo hebude cappanay o waawi hebugol bibbe jeego dum ko al-Qasim e Abdullah Zainab Rugayya Fatima e Ummu Kulsum o be do nene Khadija heba nelar itto mabbe jeedi da bo hebudo bo ko sonnaajo wiyete do Mariyatul Qibtiyya odo ko wonno ko kordo ko buri hijjude kon nelaado jombaalo ko kordo wonno ko kanko jibinani nelaado sallallahu alaihi wasallam gedal mabbe makete do Ibrahim do ko seeda e wurna nela nelaado do beebi be mabbe do fu ko e tawne nelaado be do fu be faati ko nelaado surbi be do fu si wona biddo goto biete do Fatima nele Fatima wa sayyidina ali yawonno ko jombuno odo ko odo jibini al hasan jibini kadi al husayn be sikketem ben wonde ma ko siwtabe la na be siwtabe ko ade ngi kotu odo kadi ko lebbi jeego o wuriti bawde laa sallallahu alaihi wasallam te kanga do fati bi mana be ngurne fuye ko do nyone arde do e fegge do seeda yehi mbabbiraabe mabbe ben nelaado hino jogino bappiraabe sappo e go wobbe no inni bappiraabe sappo e dido e nder sappo e dido on fof ko dido pet jabuno l'islam o dido pet natno kadi lutno wonno hefere kombo yonko jabuno l'islam ko sayyidina hamza mo be innata onko asadullah wa asad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko kanko kan woni sayyidu shuhada yande shahid be fu kanko woni ko ho mabbe gal janna sayyidina hamza radiyallahu anhu o do jabru l'islam ida bo on e jabulo be l'islam e bappirade ne laado be sallallahu alaihi wasallam ko sayyidina abbas abbas bin abdul muttalib o do kadi o jabru joni sey ditti joni dido e der sappo e go ma dido e der sappo e dido ko ɓee ɗoo pet tigi tigi on jaɓi l'islam ko nelaaɗo adi ko ɗum ɗan fof wonno heefere no tawa no e ɓen mbattiraaɓe nelaaɗo wiyetee ɗo abou lahabi mo janngete fiimu sowno ɓe tabbat yada abi lahabin wa tab no tawa e mbattiraaɓe maɓɓe ɓen kadi hombo abou taali yannganiiɗo nelaaɗo hattirde yannganaade kono nafaani mayo jaɓaari l'islam nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi hiɓe jogino yaayiraaɓe jeego e nder yaayiraaɓe maɓɓe jeegooɓe fof ko ɓuuraa fottiede e muɗum kon ko gooto petto jaɓanoo l'islam wiyeteeɗon safiyat woɓɓe no inni ko ɓe tato wiyeteeɗon aatika wonno kadi jaɓuno kono ko fottaa ɗon ko safiyatu pet onno ko jaɓuno l'islam ko lutti kon fof ko yaari goo sengoto kono mi adiri nde yewtere ɗo ko hollugol dambe ne laaroɗe no ɓuri ene ɗo fof dambe moƴƴude leñol maɓɓe ngol ko arab gorol maɓɓe ngol ko quraish
ender makka hari hino ton gori sappo e didi ender din gori fo ko bulno joga gol dole dambe e tiddugol ko golle nyol wiete gol quraish alla suuti kadi e golle nyol non ko ko mojjude tagi e fo ngon kadi ko muhammad sallallahu alaihi wasallam tiddugal e hore tiddugal anna baabe ben e nelaabe ben nelaabe ko be tebe tato e sappo e tato e der be do fo o heba ta to arabu be be buri be nyo para do di ha sina do ko nayo ko bura fontere ko ko lutti ko fo ko min bani israil bani israil no e arabu be be ko be baba goto bani israil kambe be yuri ka bangi annabi ishaq annabi ishaq ko gedal annabi ibrahim ko annabi ishaq jibini annabi yaqub be doddi tiri non be yari non arabu be kambe be yuri ka bangi annabi ismaila annabi ismaila e annabi ishaqa ko be baba goto kon wona be nene goto arabu ko dambi tori ka ismaila ismaila tigi o wona no arabu yo kon wadi sibe doddi tori telen do o heba e nokku ko kanko annabi ibrahima yettuno nako yi accoy ka sudu kaba وإني إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم الذي يأتي به غير أن بأجي لي دوكو دو كتاو تكون على كاب على كنيامي على كياري على ربنا ليقيم الصلاة كن جومي وفي دعاء هاني بقول جولد نت دون مو موجيا وون مو موجيا وني باي جولد ديمو بونا وكان ديمو بونا وهي باي جولد رسي الله يجد القرآن إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وجودنا من دي حالة إبونة إبانكر إجين تانكي إلى وقت إبونة إجيقون هنا تو أن جود ما نمارس هاي تو يونو قرآن فلتنا قرآن إن الصلاة تبتين وجودنا من تنهى عن هذا الفو عن الفحشاء والمنكر يونو قرآن دو النبي إبراهيم النبي نورو إسماعيل jonnon min do o jandi hakkunde arab tum o jombi kadi e arab hande kadi arab be fo dambi to de sengo makko ko ni o woni re arab o jandi hakkunde mabbe o wawdaari hala ko sina hala arab o resi e mabbe kadi hande kadi wonti ni arab sina dum be makko e koto makko be do fo ko wonto ko bidde annabi ibrahim بمعنى جون دي قال النبي ابراهيم قلت يا لوك من بني اسرائيل قال جون بني في لون وولي ريدا ودون كون جاندي كروس ما ومم ماكاي نيدي وندي هو جاتا جيام ونيدي ني سورتي مو هاند كاري ونودي كرا كارا مودي ونوري دام بي نلا لو دين دام بي تيدو نودي لاسي لي اون فوسون داروي جي كون نلا لو فوتاي كو لاول الله بابي موكي بي تونو يونو ماي نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم be yottini Allah indi gollu watta wa anzir ashirataka alaqrabin non dita o gorol mangol burgol badade gor wajo laben non taw ne rabbi sallallahu alaihi wasallam riwaya din diari didi be jawi be yeyi be jawi don e hore fello do biya safa be noddi be ni ya bani abdul muttalib ya bani abd manaf ya bani hashim ido fuko mama be wombe ngolgorol quraishi yankobe be hobe noti ne rabbi sallallahu alaihi wasallam ne laade mu andira no biiji dan be andira no ko wiyete ko nun dan hefer be ben jammu nobe as-sadiqul amin ne do gongudo ko ne do horado ken o mo be ngir gorol makko ngol fop o ni ene simi yeti ke o kon mola na ngu hino ka ho baawu fello do be hibe arde fi habu gollo fi war gollo ene o mono tolal be fu be ni hi me wolo to ma ha hande a fena nari hay fe do da fay ha hande ko do inari muhammad feni hay hay say ko e sabakara on say ne la do maaki wo awa min ko ne la do e modo fi yo njokkan da do yinte jahannama hebo ngalja yottini o message do bappa ma be gondu ngadi yude wo ko tabballak ali haza jama'atana hal kare wo danima muhammad ko fi dum do dirdame
Allah yottani nelado nelado yottaki tippini simore timmude jangatene ila yawmil qiyamah tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab yondawina ma hal kama jawdi no wodi yettay dum nomi sottora Allah ini jawdi ni kay fop na fatam wa in sayasla naran zata lahab onatu ya yiti kad yomirange dubugo wati don kadi be makko wamra tu hammalatul hatam odo kay ko sunjuro do de laa sallallahu alaihi wasallam fop bu ko yete der yiti jahannam babira wala laa do na fi yiti jahannam ko fi wonno hadi landa de hore ma ngal landa no sela ko yete dambe sela ko yete yudi sela ko yete leyo babba de laa do ko yama yiti jahannam ben annabi ibrahim ko yama yiti jahannam bingu annabi nuhu ukko yama yite jahannama biddo annabi nuhu ukko yama yite jahannama bingu annabi lutu ukko yama yite jahannama ko fi hono lando da dum do hore ma eske dambe ma den hewtay dambe be do wallahi wa wata hewta a heba isabu ha hewto ya sabu gogi do sabu ara ko annabayo wallahi wa wata hewta fi hono dambu gal annaban ka ko soka noma goddo arda ta baawde nelaa sallallahu alayhi wa sallam aljanna wudi to yaama adato onati aljanna ko nelaa sallallahu alayhi wa sallam be noddi non gol gorol mabbe do fakbe maaki wonno hadith mo filani dun aba hurayra filli odo bukhari kadam bugal fi ka o fi don wa anzir ashirataka alaqrabi imam muslim kan filli o hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam binuddi inni ya Abdul Muttalib wa ayu Abdul Muttalib qulu ya Quraysh ishtaru anfusakum sotte hore modon e yite jahannam la ughni ankum min Allah shay'a midunja loita on eletti Allah den ko fotata e gabbo sama nenado maki ya Abbas ko ayu Abbas Abbas odo ko odo burno fandude duubi e babbiraabe nelaado be fu kanko wonno to soko deyni ko ayyo Abbas la ughni anka min Allah shay'a ko ayyo babba an andumi dunja do itama hayye munde lette Allah le yowmal qiyamah wawa do itama di nafi ko min woni Muhammad ko min buri mojjude tagge fongo ko min adoto naato e di aljanna ronko rewde Allah bako don e am fiyo mi dando e sifa ko goddo wel torta do hande so nani siddo makko wadama ministre wadama ambassadeur awi de tigidi o fudiga tonde banay dum ko gorna jiatu hay ka aduna gale kadi ko wel torta o siddo ma ko fabde himolani nyande wayliti wara wayliti raari no mojjiri sago ma wonayo goto andu ami o haydi do jeyduno musibe jurbe teddo me dum do wadi kaka aduna gata hakkunde bani adama e bani adama ko sirun musiku da yawmal qiyam mantorgol dambe e leñol e iwdi no moji ha kono wallahi summa wallahi ko sey ko l'islam woni yes na dum na foyda haydi hunde yawmal qiyam annabi nuhu etino podi ha fiyo biddo makko yawga der bato وإن يا بني مر اركب معنا فايو بينجل لا يوون اندرغا وتا وندو بي يمبه تونيوبه بيدو غون جابي باب ووس اوي الى جبل يعصمني من الماء يا اي مسرو يا كلي فلو دا فلو غونو دانداي لان اندي يابا بابا ماكو اني ولا اسم اليوم حندي على هي هوني كو واي داندودي ya mirore alla ne sina be wombe ka der lana ga dembe alla timpini e yurbende mum ka be yeddo der ta don seda wa hala bainahuma al mawt morolo wi molna yi niya kisangari interveni hakuleji mabbe wa kana min al muqrajin olati ya be yola be halka be musi den hala taskade do anda ba yon dangari giddo mudum a heba ido jerno juhande musasjo ma mawdo ma lando ma mardo ma jernoje ma waliyaje wa wayno madallo e de lette Allah de ka Allah ba be dandare de ngori mun den do
رواء آدم قوتو رواء سبحانه وتعالى قوائل الله الإسلام كلا كو أردين تا الإسلام هو البريوريتي هورما كلا كو أردين دا أجدا أنتم والله هري ذلك هو الخسران المبين ونوية برد موضو يوم القيامة وبيو نارا هورم بسكي ترى يوتر أن يمون أنم بيتولي من أخوك إما آجلا أو آجلا وسياوي استيكو نيدي en juuli ndira goto goto tolli hara yalla mo dike mere si tay wobbe men juuli wobbe hara e wodiam no wodi wobbe fe wonno wona be warede ko be jiboto ko eske be heba e kabe uppe hara duuri mabbe ni walaari wurde den enen do fu nyande ko wara kala goto e mede wodaka dum ko pellet gombine dum manto da do nyande be nyande hewta ko hondum accuda ko yimbe be wonata baa wa koko wadda kolle ko dum wawlete si tawi a moƴƴi ni hakkunde ma hange Allah hara moƴƴi net Allah ƴette giggol magol bugo ka ɓerɗe yimɓe ɓe ɓe yiƴama ni yimɗo ma walano yinuma si tawi hakkunde ma ange Allah o a bunni toon ka bunnoyi lorrugol yimɓe tampingol mofte ɗen kene e gunɗo saabu konngol ma gotol ma kuugal ko Allah ƴettata ngayngu ma ngun ka e bugo ka ɓerɗe yimɓe ɓe yiɗirama ɓayɓe mara feere ngayru sa mayi ɓe wowla ɗum ɗo kadi si Allah yiɗi jiyaɗo so yiɗima Allah nodde Jibril oyno Jibril miɗo yiɗi kaarijo mi torigema yinumo Allah inna mi yiɗimo Jibril ewno ka kammu kowono yo honɓe ka kammu dowga fof kammu ni jeeɗɗi fof awa day Allah yiɗi kaarijo min Jibril kadi mi yiɗimo on fof yiɗemo yimɓe ɓe mi yiɗama ko kammu dowga ɓe ka kammu dow to ewno kadi ɓe wonɓe ka leydi gakani gakani kao yaari o hara himo yiɗa himo hetti himo teddi ayiyay goɗɗo himo teddi hara nda jawdi woodi pi wonno ko moƴƴi gunɗo makko o hakkunde makko e Allah Allah moƴƴinani mo keɗe o no woodi yiɗiraɓe saabu jawdi no hara joni jawdi no andi ko jokkirako saabu jawdi no woni huliraɓe kadi samude saabu laamu mum haray mo andi ko ɓayimo jogui laamu mum woni si jamaw hino fanki kono na giggol no woodi woɓɓe tum hara koɓe yiɗira ko lillah hara ko fi Allah na hunde ɓe jogui kono kala yimɓeɓe haray hino welti yeeso mum no hewdi woko ɓe wiyete jiyaɓe Allah ɓen ko ɓe woni wandi yiyaɓe Allah ɓen ko ɓenen noon si hooti yo waalo ha gayna ɗamina kuranji ɗin artira hakkude ma angi Allah o ko wonno hakkude ma angi Allah o wawi fewno ɗo no wayiranɗa Allah o andu ko ɗon kadi wayirɗa hakkude yimɓe ɓe no yiruɗa hakkude maga yimɓe ɓe wo andu ko ɗon wonanɗa Allah kadi Allah no yiɗata si wona aaden mo Allah ewnotako nodda Jibril miɗo yiɗi kaarijo hara tigui tigui o hina aaden moƴƴo musidɓe julɓe tedduɓe o aduna ko jamfotoɗo ko hodayɗo ɗenɗe men ɗe ñande mi maayi mi wonno rowde o ko ɗenɗe mon ɗen woni karande malaikaɓe ɓen sa heeɗi jappanɗa to seeɗi taniɗema hara ko bil qalbil khalis hara ka nder ɓerde kaari ko aaden moƴƴo kaari ko aaden moƴƴo malaikaɓe ɓe yini kaari ko moƴƴo Allah inna ɓeeɗo fof seeɗi tanike komo moƴƴo mi yaafike mo makka puuji ko wonno wadde gunno ɗum hara yimɓe ɓe Allah kono musidɓe julɗo tedduɗo ta wuure hoore lorrugol ɓe mofte woodi kaɓe filli e hadis lorrugol jullo foti ko konngol ma ko kuugal lorrirɗamo iɗa andi ɗum no mawni ka Allah ɓuri yiridengol suudu kaaba julɗo mara ko mawni ka muɗum sembol ɓuri suudu kaaba lorrinamo konngol hara konngol ngol lorroy mo ila yawmil qiyama wona saabu ko muuɓi dañco hara ko aw woni saabu etoɗa hara taw yaari rabbuli mbaɗo musidɓe julɓe tedduɓe miɗo toro Allah subhanahu wa taala yo Allah okku en battane moɓɓe kono mo ɓe meɗen ta ndaaru min wuurɗo yewtere nde ndaaru yewtere nde ko gaala ta'ala e gaala rasul woni ko mi innumon sa tawoy no hawroniri e ɗum ɗon ƴettu ɗum ɗon ko Allah tigui tigui o subhanahu wa taala woni ko yamirma e nelaɗo makko on innuma ya wat kono mo ɓe meɗen golle ko woni gollimɓe kon yo andi to wondema pellete a awloyde golle ma ɗe ka nder gabbour ma a yaadata hayye goto andita ɗum ɗon foti kaka ɗaɓɓere ma
fotika ka wondigal ma an e yimɓe ɓen fotika ka huwoɗiral fotika ka gunɗo fotika ka keɗe wallahi summa wallahi bani adama o fof nde himo yedda allah haray mo andi fewno ni himo yettude allah allah ajjano ko innete ko boni kon woko ma haka fi nafsik ko konko suuɗuɗa ka nder wonkima o wa karihta an yattali alayhi nnas hara falaka hay goto anda waɗi ɗum ɗon ma hiɗa wadde ɗum ɗo awa ɗum ko ko boni noon musidɗo miɗo toro allah subahanau wa taala yo allah hurren ko yafora en yo allah hurren fodde gurnanɗa no moƴƴani en yo allah ƴettude hen tawata ko mayɗe on ko moƴƴani en aqulu qawli hasa wa astahfirullah li wa lakum fastahfiru innahu huwa alghafuru rrahim alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله اراي مسيبه جولبه تدوبه كو نانون دو كون سيادي دفتر الله نغي سنن لالو ماكو و يمورده ماكو كانكو نولا يوم يوتي كالا كو لوندي تون دفتر الله نغي سنن لالو ماكو اراي كو شيطان وني كو لونجيني لام فاجير نغي كو يمورده ميمور دو وولد او شيطان يا الله ناني نون كالا كو وني غوغا كو نورنا او غوليتيرو yo allah yejjintin on kala ko wolde faljere nden kon harawde o nanaari o gollitirgon fama kana min tawfiqin falinallahi wahda wama kana min khatain aw sahwin aw zaladin aw nisyanin famini wa min ashaitan wallahu wa rasuluhu minhu bara wa auzu billahi an uzakkirakum wa ansa wa auzu billahi an takuna jisran taakuluna bihi ila aljanna wa uzab fi nari jahannam اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين